Jam Geno waali fini weeti e men. Ñande njaslaare 8 morso 2026. Ina hawri e 22 haaraan 1448 fergo. Humpito ɓetooji daawal jaŋde 2025, 2026. Ardorde duɗal Pulaar Murtuɗo Joob ina humpita denndaangal janngooɓe taweteeɓe e duɗal ngal. Ɓe daawal jaŋde 2025, 2026. Wonde ɓetooji daawal ngal mbaɗata ko tuggi ñande mawnde 24 haa 27 morso 2026. Fawaade e palfawlol gonngol les ngol. Eɗen ciftina kadi kala almuudo mo tawtoraaka fodde 50 e nder teemedere binndanɗe rogere daawal ngal jeyetaake e ɓeteteeɓe ɓe. Ñande mawnde 24 morso 2026. Rogere tolno goo A e tolno goo B. Njanngiin e mbinndiin. Ɓetoowo Ceerno Amadou Basum. Tuma waktu nooga ɓiijo berirdu goo. Tolno goo C e tolno goo B. Njanngiin e mbinndiin. Ɓetoowo Ceerno Umayun War Jallo. Tuma waktu nooga ɓiijo berirdu ɗiɗi. Ñande hoore biir 25 morso 2026. Rogere tolno ɗiɗi A e tolno ɗiɗi B. Njanngiin e mbinndiin. Ɓetoowo Ceerno Aliou Amadou Diallo. Tuma waktu nooga ɓiijo berirdu goo. Tolno tati, njanngiin e mbinndiin. Ɓetoowo Amadou Dulo Sow. Tuma waktu nooga ɓiijo berirdu ɗiɗi. Ñande dewo 26 morso 2026. Rogere tolno nayi, njanngiin e mbinndiin. Ɓetoowo Ceerno Ururu Ba. Tuma waktu nooga ɓiijo berirdu goo. Tolno joyi, karallaagal. Ɓetoowo ko Ceerno Mamadou Mané. Tuma waktu nooga ɓiijo berirdu ɗiɗi. Ñande aamde 27 morso 2026. Rogere tolno nayi, hiisa. Ɓetoowo Ceerno Ilimaan Kan. Tuma waktu nooga ɓiijo berirdu goo. Tolno joyi, hiisa. Ɓetoowo Ceerno Naango Ba. Tuma waktu nooga ɓiijo berirdu tolno, berirdu ɗiɗi. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñalle nde nder.